Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe ko salminde e juurade e artude e windande men hande. Allah wallino en jangino abajada woni alif ni alif jobruba jaac cewɗo del ɗum wiyete abajada nani a ba ja da rewi hen hawaza hawaza nani rewi hen haɗaya nani rewi hen kalamana nani rewi hen sa'afada ay sa'a fada ay nani on ji ɗum ɗo abajada ha wa za ha ɗa ya ka la ma na sa a fa da ɗo joni woni ɗo henne ko alif ba jorɗo ja tongu del ha mawɗo wow zayin ha tongu ɗa koyngal yanar kef lam mim nunarak saredu ayna balido fa jorɗo daredu peccuɗo ko ɗum woni kongi kaala toon ɗi innira no tongorto waawa jangade so wiyama abajada koɗo haaɗi so wiyama hawaza koɗo haaɗi so wiyama haɗaya koɗo haaɗi so wiyama kalamana ɗo haaɗi so wiyama sa'afada ɗo haaɗi joni noon ɗum ɗo janganoma hande eɗen janga sa'afada o ay saredu ko ni windirte so adima hakkunde bindol wayani sara bindol wayani so selindima wayani nena faami saredu o so wayini wayini waɗini ko toɓɓere nde ɗo toɓɓere nde ɗo woni ko serdiɓe ndeke noon oɗo saredu e o daredu kamɓe goni ɗo ha ɓallo haqqille ma o saredu piccuɗo daredu faami joni heddi oɗo e o ayna baaliɗo so adima hakkunde wiyete ko ayna dariɗo wattido wiya ayna dariɗo wiye piccuɗo wayani wiya ayna baaliɗo wiye piccuɗo on paami oɗo so adima wiye fa toɓɓuɗo on ji hakkunde wiye fa wiye toɓɓuɗo wattido bindol wiye fa jorɗo o serindima o wiye fa jorɗo ɗum ɗo woni jangde ma hande haqqille ma wasa woɗɗoyde ɗum ɗo tan ɓeydi e windande ma nde saredu so adima nani tan mbaɗani nani saredu non piccuɗo o saredu piccuɗo wadda faami so adima hakkunde nandi inde saredu o e o nandi inde saredu piccuɗo o ko da reedu piccuɗo ɗo ayna baaliɗo e oɗo ko gotum ɗo ko ayna baaliɗo
o ko ayna baaliɗo piccuɗo wiyete o e o gotum ayna dariɗo wiya piccuɗo ni foti ayna baaliɗo so adima hakkunde yo wani sara yo wani o serindima yo wani ko hatta ho serindi tan ko gotum ayna baaliɗo ayna dariɗo piccuɗo ayna baali piccuɗo ɗo noon ko fa mbiya toɓɓuɗo ay fa mbiya toɓɓuɗo fa mbiya jorɗo fa mbiya jorɗo wadde a faami ɗo e ɗo nandi inde fa toɓɓuɗo fa jorɗo wadde a andi hande nayma nani a jangi sa'afada nani sa'afada fada ɗum wonɗo sa'afada ni foti ko ni jangirte wadde so yami yamin ɗum mbaɗani sa'afada ko ɗi woni totongode nde ay sa'afada ɗum ɗo woni windande ma hannde nde windande woni windande men naye ɓiire on paami windande men naye ɓiire ɗum ɗo janguɗa hannde ɗum ga fof jangganoma sabu andede abajada jangganoma hawaza jangganoma haɗaya jangganoma kalamana jangganoma sa'afada addi ka ɗo haala hannde ka on jii joni noon fof so rendi alif ba jorɗo ja tongu piccuɗo del ha mawɗo wow zeyyin ha tongu piccuɗo ɗa koyngal yanara keef laamara mimarak nunarak so a reedi piccuɗo ayna baalɗi piccuɗo